lekki Piindi wombe Piindi TV addi kesum pul ko hesɗi ko woni oɗo série biteɗo ZEYDI le fils du khalifa. kono noon Zeydi khalif maɗa Allah galle o khalif maɗa Allah galle o khalif maɗa Allah miñi en khalif maɗa Allah yummani en miñi en den khalif maɗa Allah almuɓe ha tengti noon hande e Abdousalam ربنا ألا تقدر يا إمام الأنبياء. Amour, deal, meurtre, drame, double vie. Fof ina tawe e nder série mon biteɗo ZEYDI le fils du khalifa. Gogo babnem de koko ciiri holɗum subhanallah mbiɗa ko Nene, digi mission mode, mission crime et drogue. Moussa ɗum ne mawni koy holko mbinomon de 22h à 6h du matin yon legal ngal yon ƴeeɗum yon mbaɗ sécuriser legal ngal oui Moussa. Bon, voilà, je voulais vous appeler tout à l'heure. nomor jogue ma jikki e yakar ɓurko yaɓɓanɗo ngara balla ni ɗo bawa woniri balla kam saabi Allah garta galle. commissaire télé ɗe nana kala radio ji ɗi nana kala commissaire wuuro ngo boni opération dégradation. Écoute mais merde way gulaɗima kewɗi an ko ka policier min komi AC kadi mboɗo wawi opération. Samba Soko waɗata ko Allah hay nokol toppare to sabu men jimmi ko somi jonde ma haalisam ya siwnam verre ha heewa kono wona feccil verre feccil wakkadam yimɓaɗa yara leyla bi khalif oppi galleji fof ari ha galle wiyeɗe yiɗma dewgal ko hamma jamde leyla yurmami Kisma durant tout ce temps là et au dossier tan ronka tan hankati rewde lawol comme ça. Je sais à quel point que ça vous stresse mbeɗa andi fof ala hen ko humpimi haalama e radio ji haalama e téléji médiaji fof nen kala kanko mo ganduɗa ko piyaɗo en ji natal makko nani kanko tigui o woni piyaɗo hay so tawi jinnamba ko ganduɗa kam natal makko nani ne heptina woni kay ɓe ganduɗa ko ɓen worɓe ɗen kadi kansude ha ɗo noon ZEYDI le fils du khalifa ko joni ɓoyata e nder scène mon préféré Piindi TV TELE men.